bandiraɓe min calmini moon monikala inde mun e yettode mun no gonɗon e no gonirɗon en beltinima Allah en beltinima dendagal bandiraɓe daroɓe Vindere TV en mbayri waddude mabɓe émission Sénégal men kono kamɓe koye mabɓe heɓe gandi en jooɗaki koye haljo haljoji gonɗen kono kadi koye goƴaji leydi ndi en calmini kala kala en dendagal bandiraɓe jokkuɓe wadde abonné e sen Vindere TV kadi ko ɗum kadi min ñagoto moon yon mbaɗ abonné yon lire lien ji ɗi yon mbaɗ ɗum partagé yon mbaɗ ɗum like ɗum woni ko rokkata sen o valeur e ko wayno seenuji goɗɗi ko yettude Allah en tawtorama réunion o pattam lamo bannoɗo toon e diwan Ferlo taw koye wuuro ene wiye ɓokki sabbundu ɗum waɗi ko le 20 janvier 2024 eɗen mbawi wiide noon Ferlo koye leydi ndi jeeya Ferlo ko Sénégal naaɓe no Dakar naaɓe gondiri Sénégal naaɓe ni kono soko tawi en ƴeewi Ferlo koko woppa caggal Ferlo koko yejjita so tawi Ferlo woppaka caggal Ferlo yejjita Ferlo wata no wayni sa ƴeewi tan hande tuggude e nokku ene wiye duunde woni e dow route national o sa ummima hen a teɗanima yaade wuuro ene wiye ɓokki sabbundu walla a teɗanima wuuro ene wiye seenoyel walla luguenoodi walla ɓulɓi walla pattuki walla akkare e guure goɗɗe ɗe gona ɗen tampere pop nde neɗɗo o tampata e dow aduna ko nden tampere ɓuuri hakkunde duunde e ɓokki sabbundu ko fodde wonde kiloji capanɗe jeeɗiɗi ko hen kiloji capantati e naggam jahata e rang rang ummade duunde faade e wuuro manggo waddi ko heddi ko pop jahata koye lewdi dufdoldi jahata koye nokku mo ganduɗa laabi ɗi poccaki hay métre uji sappo mbatta ko filto molto ɗum fo e musde Ferlo ene jogui caɗele to banggue ndiyam ɓe gala ndiyam koɓe jari ɓe gala ndiyam koɓe ɓufti ɓe gala koɓe jarniri jawdi mabɓe waddi mo heɓani ɗo soppini dañata ɗo waɗi guessa mo heɓani ko yari ko yarni jawdi mum heɓata ndiyam ko remri haɓe jogui caɗele to banggue jangde sukaɓe mabɓe jangata no potini janguirde en jogui caɗele école aji eɗen gandi ɗum haɓe jogui caɗele to banggue safaruji to banggue hôpital uji ɓe gala hay dispensaire uji moƴƴi ɓe gala mboɗo sikki baatu pattam lamo maɓe mbanno ñande nogas taw ko e gardogol Saydou Boulo Diallo baatu bannoɗo toon e nokku ene wiye ɓokku sabbundu on jiiri ɗum guite mon e rabɓiɗinade en goppat caggal nde bandiraɓe arnoɓe tawtorede baatu o pop moni kala waɗi hen ko foti ko wadde haali yiyande mum kanko o mo ganduɗa kañum woni gardiɗo oɗon ñalawma woni Saydou Boulo Diallo kankone o uddi yewtere nde e wadde message fort e haalde holko woni mujibu ndeɗo fedde e haalde holko woni jaɓɓal mabɓe kono kadi e haalde holko woni mujibu oɗo ñalawma pattam lamu Saydou Boulo min gaccita ɗum e mon o haalana men holko woni mujibu sosde ndeɗo fedde aynaɓe wonɓe e tumbere Ferlo e ɓundu ko caɗele cattuɗe musɗe goni toon e banggueji kala Saydou Boulo konngol ene yeeso ma merci Oumar Doro Koumi a jarama e mi salmini bandiraɓe notitiɓe ɗoɓe e nder ɓokki sabbundu affaire fedde aynaɓe Ferlo Ferlo mo commune de Awre ɓe mbiɗen Ferlo oriental e andi Ferloji ko ɗiɗi Ferlo mo Djolofo e Ferlo amen mo commune de Awre mo département Kanel o eɓe mbaɗa confondre toujours Ferloji ɗi ɗum waɗi emin cikki ɗum ɗayi min gueɗe kewɗe ɗum woni mujiba fedde nde noon ɓulnimi nde to ɓulnimide ɗo noon noddumi certaine e ferlankoɓe mbiɓe ɗen poti sosde fedde aynaɓe Ferlo jewtumi hen certaine hen jewtumi hen e oɗo couge am hono Samba Oumar Bocar momin mbaɗi président o o wi ɓurnogol ma ngol ne moƴƴi min mbaɗen fedde nde noon min gonami tan ko coordinateur moɗon
persida commission de finage coordinateur jokundro on yimbe kono non yewe gonowo persida e der don jewte amen non kanko todda o wada persida e mujiba amen non sosde fedde aynabe ferlo ko ferlo go tampi paski minen komin andi yankobe min guri ko jawdindi jawdindi sorte hitande fop kala gondo don soda ko non temedde temedde kono libbi tati premier dabbundi di so gasi nayi amen fo mayet ko warata di ko domka ndiyam ala so ndiyam ala non jawdi wa bur kudo amen ladde amen jawdele ngi mo gilay futa ha ya murtani ngara nyama ko henno wonno do ko min ballataaki e nyabbele jawdi ni rakal ni safara jawdi komin do tan ferlo amen e amen nguri bokko amen bo hay amen e jawdi amen di kudo woni sababu min badi min cioti fedde aynaabe ferlo woni non ferlo o e bundundu e damgo o e futa hay goto dawaka e mayre kala gardo hen bismillah mudum ko solidarite tan min darti ko developpement joni non amin jidi laamu o yeejo min tagal nde yimbe paami ko dum adani fedde nde sosede hande on noddi dendangal mamru jiadi fedde e fedde nde fof yo ngar do en e boki sabbundu on badi nyalawmo holko sabi nyalawmo mbele nyalawmo ko yen ngar defen nyamen pijen njalen ngamen mon fo mbeden gurdu yi bandum korn wala ene wodi ngodja mo ganduda ko odo ngodja tigi jidden yettinde ardibe leydi ndi evidemment mujiba nyalawmo ko andinde ardibe leydi ndi kambe gardi min to be gardini en do non ko enen gardini be cadele de ko dum woni nyalawmo feddo fedde de noddiraka do wana pijen njalen tan ko cadele de bela ndanyano safrira menen non komin virnibe gatan min gandaka ministre meda yettade min député meda yettade min président conseil départemental dana kanel do meda andu woni ferlo donc ben ba safrande min cadele amin amin jidi non hankadi be jetto min be jiye min be ganda hol cadele amen min kalna be cadele amen e ko dum woni réseau pour laquelle hande min noddi o do nyalawma minen aynaabe ferlo e damga e bundu min kawra do min kala cadele amen de be jiyara min cadele amen de min jaada e mabbe jamanu gure kewde potti do mbele ada wawi tongande min hay sinna ko minimum mbiya ko famdi fof gure nangam potti do e nder gure potti do yimbe hebe bami kongudi holko teskida tan ko battini moni kala bamdu kongul dido ngojaji woni ko be kali holko battina hakkille ma kongudi gure jetta do ko nogase go wiro wuro hawri do wuro fo hokkama kongol minen fop objectif fo ko goto minen fo cadel de ko de gote cadel le ferlo ko ndiyam lawul safara dema ala hen ko min jogi ko min kutoro kadi min nani gaynaka moderna konam gaynaka moderna ha joni minen yettaaki min min nanat tan ko dum woni mujiba non moni fonde ari hokka kongol minen fo langasi amen o ko goto ko cadele amen de hay goto hen wasiani andude cadele gonde de an hore man Umar Doro Kume aden cadele hande gonde ferlo parce que a wi kam nana subaka a sikuno buk sabu woni koy godoron kono tawi koy ladde fugu mbare min goni sa huccino e o mo ganduda kanyum wite horejo leydi de tawno ngojaji fof koy makko pawete wadi kongudi jaltiddo horejo leydi liggima kono mana be ardini be be anade jaay ardina be sabu koy mamburuji manan e der mairie hawre sa huccino kongol ma e be ganduda kanyum min goni manan ardibe ande de do fedde mbudo sikki ene fonno wore be ganduda ko autorité ji nokku o so ka préfet ou sous préfet wala maire wala e ko nandi hen e ara taw tawtore holko wonara kongol ma fem de mabbe e malheureusement min noddibe kambe autorité ji di e min badi be invité ono maire mo commune de Awre maire mo Cheikh Mamadou Boubou min badi paré no ministère de l'Avas Daouda Moussa Dia hayri ko hala aynaabe halate e kono non so be ngarino mamin kalambe mujibaji amen di surtout ministre élevage hayri minen min goni ko élevage ko min aynaabe ko min kalanta be maire uji amen titulaire gardiide min di non c'est vrai min ko hen jeyaabi ko min autorité ko min adjoint au maire kono non ko kambe kedi dow amen so be do ferlankobe gulliti mamami yo min gullito min nana ko min wonata yeso ferlankobe mi gullito ha yetto be pommi yettinde be e ministre élevage Daouda Moussa Dia dum do ko kanko min gulliti dum o walla min e safara jawdi ndi ndiyameje de laddeji ɗi no ndendira wiɓeɓe e cumuji ɗi cumuji ɗi noon e kokoɓe mbi ko enayi amen par ce que sa wone ladde a yi cumu cumi anani aɗa foti rewidade ha ganda hoto immari min komi persida commission de tarinde tarinde di komin woni persida muɗum par ce que pour laquelle noon min
penti fedde aynaabe de yidde yo renbe jawdele be halfinaabe affaire jawdele be yo be jiyan min e gandana min tampere amen de e basal amen gal minen min gala banke min gala haydara banke amen ko nayi sa jeewi hande e gonga pelle ne kewi kono ko wirta ko pelle aynaabe sa jeewi pelle fof ko pelle aynaabe buri hewde mbaytan kono leydi kono subaka fo elle ko aynaabe burata jogade ngoja buri jogade manan cedele mbele pelle de nodi ciosirteni wiide ko min darani ko mbele hamin balla aynaabe mbele ko gongre gonga pelle de daranima aynaabe walla est ce ko ardibe ha su daranima aynaabe ne ko buri ko hede ko darani koy mun somi yidi mi wiya pelle kewde de hen dole daranaki aynaabe be darani tan ko be badi pelle paski min to gommi do bede wonde pelle joyi e ciomi carte mun rabane de tourner élevage ari tamba kunda e bakel otam jogimi mi dana wa mi ya yimbe mi hedo bi dum ni no windi hayle teram femde ministre élevage on sa kono min kebani aucun retour donc dum non minen min bulni e der ferlo amen go amin jogi tampere amen min chose fedde amen aynaabe min nyaagi hen non ballal yo be jimin be jeccito min parce que wona haaju mabbe amen tan ko élection ari e jehen ferlo taba ministre meda yettade min ni ministre élevage ni agriculture ni ministre finance min meda yide ministre gita amen do e ferlo koy tele tan min jiyata andi ben ba nyawndande min cadeela amen sa qimen tuni min hakkunde modon e talio combien de kilomètres 10 20 30 ko hakkunde amen do e dounde tay ko route principale ko 70 kilomètres hakkunde amen do e goudiri hakkunde amen do e route nationale nono godron ko 63 kilomètres hakkunde amen do e bakel ko 63 kilomètres donc dum do foko tampere amen accès o surtout dum ngo ari auto ji amen min ngarat min jarta koyde hay serade hata so tawino ene wodi jettor e jertingol faade e bandiraabe arbe be e kadi bebe ganduda ene jinno ardini kono kebani nge tawno aduna ko aduna haajuji holko wonata jettoruma e wasiya e nokku o daro lang nge tawno kala goto way ko dido buri te halobe pular mbi laamu hersata hulat holko poddon wadde hol jettoru e bagnorda bandiraabe ko wonata e merci ko baaw wiidebe tan Allah jaarama be jaarama parce que ko be ngarani ko ko gojaaji amen minen fofof mi noddibe non de be ngar min denda gojaaji di min denda harende min denda halaka moni fo non to wonno do immi woppi golle mun e hammu mun hay koyde be ngardi do be ngari do non yo min dengu halaka parce que koy ambe pay halaka minen non no noddibe be badani hen isite be doli be ngari min dendi halaka moni fof cikata ko wifi kongol goddo on minen fo minen dendi histoire o dum non biya mi tan ko Allah jaarama be jaarama yebe kota galleji mabbe do jam an an gimido hanki subaka Dakar ari notiade min do ane Amadou Ba Gorel men bi on tan on jaarama yalla nawtu on e do jam Dakar e do jam cellal mbodo sikki on kedi mako Saydou Boulo haali cagal nde kedi don bebe ganduda ko kanyum men tawtorano nde do yewtere woni ngudo boru patam lam ferlo kala ko jojji e biddo leydi ndi ene jojji e mabbe kono gande habbe goppa en rada habbe goppa les so tawino wonno ko njom wiite ko be libama habbe jabbe habbe na made pietine e pourtant de bibbe leydi ndi pop nendi poti e ngalu leydi Senegal ko wadete ko ndar ko wadete ko Dakar ko wadete ko Touba ko wadete ko Ziguinchor ko wadete ko e gure godde ene jojji e bebe ganduda ko bandinaabe ferlankobe kanyum men ne keba gedel munen so wawa ka hebdede fof ko gonga njom huftudi nani leydi kono kam ene wodi de ganduda de do ko gede hande ko priority ko gede baddide podde wadede neddo wawa wodde do safrota ko neddo wawa wurde do jangata neddo wawa wurde do yarata neddo wawa wurde do hebata laabi modji so tawi rafi wima kebes taw automatiquement ar yettodo chafirda walla ar heba laabi modji njettoyda do podda yettado ko non mudi sikki on nani ko hala e galdo potital patam lamal do e wuro ene wiye boki sabunu fitti hankadi be njitima koye mabbe be mbi be gonta jabde jaggede no kullon ladde walla so tawi election yontibe ciaraneno gertode halobe pular mbi hello e hakille ko neddo safranta dum hore mun funtede go ko gantu didi ko gantu kono tati ko neddo o teydum bandirabe Vindere TV ha yeso ko lawo